adu nde o wurtini album maako fu on nanan tarihi dow fulɓe. An pullo ɗum tilim ɗum masin andugo tarihi dow maɗa. Jotta bo nda tarihi Bappa Sadu waddani on dow fulɓe. Wodi moftiri debel bedo mofta hamali bedo inna mobreman tapital pulagu mobreman veli masin bedo hauta hamali sego buha burukina sego buha Cameroon der lesde fulbe fu be yidi be andina tarihi fulbe duniya bullo ummi daga Yemen o nastiri Afrique kalesti Ethiopie o fudi jamanu mako o wadi juriya mako saibe ummi Ethiopie bedo yada benai gelodi mabbe fu bali do tokki be bedo tokki mayongon wi'ete ngo mayonil habe yotti Egypte jamanan haton de desert do ya jani sebe diriti hirinage abe nasti mafina hodi hamasina jure ya goya jage daga lesdi masina wodbe dilli futa jalo wodbe dilli futa doro wodbe dilli Mauritani wodbe dilli Burkina wodbe dilli Niger wodbe gal Nigeria wodbe fodi lesdi Chad wodbe nasti Cameroon lesde dunia be wadi jamanu jimabe be wadi juriya jimabe tabital pula budo be yidi be hauta bel habe anda dabiya bel tabital pula be buri marugo nai be buri jangirde tabital pula be buri marugo ngarol be buri halugo pulal be buri jokutugo dabiya bana dali e lofti fulbe fu on jarama tabital pula gudo tarihi fulbe dunia be doloro nagi jabel bedolor natali bel bedolor nagim di bel bana andi tinamji dabiya fulbe on